taala wabarakatuhu jarama ceerno Sarif bandiraɓe nani paami kono kadi en beltima no feewi e gurdam ɗam ganduɗa ko ceerno Saydou ɗo animaji Kunjama tabarakalla machallah en camni ceerno Siraji animaji Kunjama e jannangal wuro ngo kala e kuuɓal nonno ceerno Sarif ha joni sen jokki ceerno Bocar Ly ɗo wuro men Saatu no kala woɗɗani no feewi bisimilla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno Ahmad Sambalo a jarama. Ceerno Bocar Ly kañumne ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo kawniɗo ko neɗɗo moƴƴo alhamdulillahi rabbil alamin. Saatu e hoore mum Sinthiou ko 1961 kañum hecciri Aynumaaji Kunjama e Daka Bustan o ko hitande wotere. Kankone kadi alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno Bocar Ly ko neɗɗo mo ganduɗa musidɗo Sharif Al Hassan jiɗo Sharif Al Hassan nde wonno kamɓe fof koɓe Mauritaninaɓe. Alhamdulillahi rabbil alamin. O andodiri e ceerno Sidil Hadj Mohamed Saïd en 1949 o andodiri e Sidil Hadj Mohamed Saïd. Kanko ceerno Bocar Ly o jibina o daña ko wuro wiyetengo Arwa 1925 jibina ko wuro wiyetengo Arwa hitande 1925 hono no o wirimi ni. Hirnange ɓogge hakkude mum e ɓogge ko kiloji 25. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kankone ko neɗɗo moƴƴo jankinkiniɗo denɗo Qur'ana waawi Qur'ana. Minen ɗo min kawruno fof o jirgotono min o liɓa min ñande fof o jirgo min o liɓa min. Ko bawɗo Al-Qur'ana waawi safarore ɗum waɗi Sharif Al Hassan horsinimo. ɗum waɗi da'iman so yehi Saatu o wayrta Darul Hijrati. Sharif ne kadi nde hattani nde wayrta toon to Saatu ƴeftat puccumum tan yaha ñallida e makko ha kikiɗe arta ƴefta. So ɓe jiidi tan hankadi ɓe jewtitta ko safarore tan. Ko neɗɗo moƴƴo denɗo Al-Qur'ana jangi mutunuji mum e waawi kaɓorde Qur'ana no moƴƴi. Ɗum waɗi goram ceerno itti ɓeɗo moƴƴuɓe Allah fof totti leydi ndi. ɗum waɗi leydi ndi ina foti yettude Sidil Hadj Mohamed Saïd radiyallahu ta'ala e ɗeɗo golle ɗe o waɗani ɓe. A faami e nder haalam me o daña ko 1925 wayno kanko e ceerno Belli en ko kamɓe jiƴƴata ko kanko noon wonnomo jewtudanmi e ngol ɗo kaytol. O nangi laawol ngol e Cheikhana Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e juuɗe ceerno men to Dakar 1949 hitande o andodiri e makko nde. O jangi Al-Qur'ana koto jinnaɗo makko biyeteɗo Mouhammad Oumar Ly Calaga ɗon Mouhammad Oumar Ly ko on jinnaɗo makko o janginimo Qur'ana ha alluwal makko yetti e suratu Taha. O wi ñande o waynodirta e jinnaɗo makko omo yaha omo ɓeydi jangoya bange goɗɗo wonno goɗɗo ari wimo ɗon ode sa ɗacci ɗum ɗo o jangat kono no hawri kono sa ɗaccinoma o yehi bange goɗɗo ɓuranno. On sanga noon o waynodiri e bam makko. O wi ñande o waynodirta e bam makko nde alluwal makko ngal ñande hen yaranno to suratu Taha ko qala kadhalika atatka ayatuna ko ɗo alluwal ngal yaranno ñande hen windande makko de fuɗɗori no o waynodiri e bam makko o yehi. On sanga noon o yehi jokkoyde alluwal makko to ceerno Oumar Galloyaɓe. Ko ni kankone kadi ko denɗo ko moƴƴinɗo Al-Qur'ana ko newiɗo ɗaɗɗo omo wiyanno almuɓe ɓe kala nde cagguɗon e harfu min ceerno Oumar ɗum woni ceerno mo timminta allol mo ngal ummine kam hay so on tawi miɗo ɗaani ummine kam pindine kam. Kanko ceerno Bocar ko ni o wondirno e on ha o timmini kadi jangde makko o gayni kaɓorde makko fof. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ceerno ittoyimo toon noon addimo lasli o haqiqa kanko on ceerno ko lasli makko ceerno Bocar ko tooro kono noon ko ɓuri doole askintinirtamo tigi ko halayɓe. Tawi Saatu ɗon wonno ɗon on sanga ko ceerno Ousmane Kane on woni ɗon duuɓi 2 on sanga ceerno yaafimo o arti ga nokku makko ga ina jeeya e ko hawni
ceerno nde ittata ceerno Ousmane Kane to khidmatu nawmo sa'atu ceerno Bocar Ly taw nan ɗon ittimo ɗon kadi wattimo e suudu ceerno Ousmane Kane ɗo wonno e khidmatu ɗo nde ceerno itti kadi ceerno Ousmane Kane sa'atu fatirimo Madina itti ceerno Bocar kadi nawtimo suudu makko sa'atu ɗo ko ni ceerno waɗi e maɓɓe ɗum noon waɗi alhamdulillahi rabbil alamina o hondi e wuro ngo gondigal moƴƴal o wondi e leydi ndi gondigal moƴƴal gure ɗe fof no korsinno ceerno Bocar Ly sabu way tawde ko gonga watami suuɗo mo hewɓe ina guinniri toon ɓiɓɓe mumen ceerno Bocar sababude noon neware makko nde yankinkinare makko nde e jokkude enɗam makko ɗon e ceerno Ousmane mo kalanamami nane o noon lasli makko ko Neere joni noon ɓe mo wonduno ɗon mawɗo o wiyete ko Mamadou Yero on koye mawɓe maɓɓe jeeyano ko on o wonduno ɗon ceerno wimo o woni mawɗo almuɓe ɓe kanko noon ma en gar e neɗɗo makko gondiɗo makko o ceerno Mahmoudou Diallo kanko noon ceerno Bocar Ly o yalti sa'atu ɗon ñande aljuma 16 Rajab e hawruno kadi ko 16 juillet 2009 e oto am o jaati paarumomi Bonkonto pour o safroyo on sanga o ɓenna Welingara jemma talata o natti ɗum kadi hawruno ko 21 Rajab hawri ko 14 juillet 2009 o ubba o wirna koye funnange jaban o funnange ñaamo mum e ɗo sa'atu o wirna ko hakkude tisbar e takkusan juulimo noon ko ceerno men ceerno Mouhamadoul Bachir ɓi ceerno Ahmed Tidiane ceerno radiyallahu ta'ala anhu taw omo yaara e duuɓi 80 e duuɓi 4 assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu machallah ceerno Sarif ndeysan bandiraɓe nani kadi beltima no feewi e gurdam ceerno Bocar ɗon ɗo wuro men Satu to ragal machallah no mbiɗa ni 2009 nden tigi o rutti joomum taw Allah waɗi eɗen jaaduno e yalduno yafo baba Allah Diambo Tidiane Gollo kañum artuno kumtirdal eɗen jaaduno e mo botu toon to Welingara ko toon nanɗen kabaro ko toon giwɗen directeur Welingara jaaɗen Satu kawɗo e wirwirnde min hoore mboɗo tawa e on saaha 2009 on noon mbiɗani ceerno weltare mawde no feewi machallah joni e garde almudo makko walla gondiɗo makko ene wiye ceerno Mahmoud bisimilla alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Ahmad Sambalo en gari kadi ɗo e almudo makko o nane mo jankiɗino ceerno Mahmoudou Diallo ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo pelliɗo neɗɗo mo gandanɗa hoorema jiɗɗo seeremɓe ɓe ɗum noon ko e galle maɓɓe he jeeyano ene jeeya hen ƴeew tan miñi ko o ceerno Ibrahima Ba no wondirno e ceerno Mouhamadoul Mansour Baro radiyallahu ta'ala anhu koni kanko lasli makko ceerno Mahmoudou Diallo ko lasli makko ko Magama o ari to Sidil Hadj Hamad Saïd radiyallahu ta'ala anhu taw omo yaara duuɓi 27 eyyi ɗum woni 1956 nden hitande ceerno Ahmadou Baro radiyallahu ta'ala anhu rutti o arani ceerno o min e hoore mam o wi kam o wi dongal o rondoto sak tawa o tinani saku ko heewi fof gawri sakuji mawɗi emballage ɗi manum 5 kiloji ɗi rondoto ɗum tawa o tinani hakke ko golla on saka ko softanno golle ceerno aywa o woni to khidmatu to o woni toon duuɓi 2 on sanga noon o eggi ɗon o fayi Sa'atu e 1962 ko 1962 o yehi Sa'atu nden hitande kadi wonno Daka on fani on waɗi 1960 eyyi 63 kanko andi Daka on fani Daka ma to caggal farango temanto ɓe ɓiya temanto ɓeya Daka o gay en fof mbiyen ɗum ko Daka on fani kanko e hoore makko kamɓe gasanno woynudu khidmatu ndu omo jeeya e asɓe ndu kanko e Aliyu Dieng kanko noon o timminiri ɗum kanko ceerno Mahmoudou Diallo ko kanko e Abdourahmane Baylo e Dawouda Ba
ko kamɓe timmin jokkiti woynu ndu haa ndu timmi. Kanko ceerno radiyallahu taala anhu Sidi Alhaji Hamad Saïd o meeɗi habrude Mahmoudou oɗo o wiimo Sidi Alhaji Ali radiyallahu taala anhu meeɗinamo wiide kala ñande ndemɗa ngesa mbaɗɗa ɗum basi gawri wiyetendi basi ndi ndaneri gabbe ɓutte o wi ha moƴƴi ha yimɓe fof mbi moƴƴi o wi pota famde hankadi heege wi e galle ma an Sidi Alhaji Hamad Saïd a wonta sodde gawri masalan galle o serti e heege dal nden noon hitande ɓe ndemi sa'atu Allah waɗi noon gawri ndi daña toon dañal mangal muppere nde ina wayno sunsu gerte ni ceerno Abdoul Cikkite en ceerno Hamme en fof daakima toon coñal ngal Madina yeehi daaki toon ha gawri ndi soña o wi ñande hen noon ceerno taw ina welti no feewi ɗum waɗi kanko ceerno Mahmoudou e Sarif Alassane daiɓam ɓe gadodiranno golle ɗe ɗon ɗo sa'atu e gesa ceerno he moni fof oɗo ko an adi sa aadimama mi hande kanko ceerno Mahmoudou noon kanko hewno adade Sarif ɗon ɗum waɗi kanko ceerno Mahmoudou no kadi eɗen duwanomo golle makko ɗe o darima sa'atu o dardi e ceerno Bocar ha itti ɓinguel makko o waɗi e juuɗe ceerno Bocar galle o fof wonti goto dari darde moƴƴere o ɗacci sukaɓe alhamdulillahi omo ɗacci hen Mouhammad Siraju e ceerno Bocar e hoore mum omo acci hen ceerno Ousmane omo acci hen Ahmad Tijani e Mouhammadoul Jami e Mouhammad Ali e ceerno Ahmadou Baro e ceerno Hamme ƴeew ɓeɗo fo seeranɓe ceerno ɓe fof o inniriɓe mi yewtidi e makko yewtere nde 2009 ɗo sa'atu ɗum hawruno ko 29 Zulhijjati e hawruno ko 17 décembre. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jarama ceerno Sarif bandiraɓe nani machallah paami kono kadi beltima no feewi e wedo sahabaɓe ceerno yiyaltamɓe Allah taw kadi goten kala ene wawno artade diwan goten kala ko way artade wuro goten kala ko almami jama goten kala ko almami juma ko ɗum fode kam fof e wadino joga ɗen gande hatta kadi ɓe ndewi e ceerno Alaji Mouhamadou Seydou radiyallahu taala anhu ɗo caggal muɗum ɗo wiɓe ɓe mbaɗa ko haɗiɓe ɓe goppa to nayiɓe kadi ɓe jaɓa ɓe gonda ene ladde ha ladde nde hande wonta wuuro tawakal machallah ceerno Sarif ko weltare mawde joni joni sen jokki ceerno garen e ceerno Moussa Wagne. Bismillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.